libéré mon bitem ko maître Abou Abdoul Daf avocat ala kul ko goto avocat ji Californie jiyami e hande min garni do wadde demande de liberté audience Californie koko wala renvoyé ha le 6 parce que plaignant o waɗi demande de renvoi o ha le 6 donc finalement en padata ha le 6 soit le jaaɓi après kawriten ɗo soit le jaaɓi min mbaɗi demande liberté provisoire tribunal jaɓani non ɓe jaɓani o rutorto wonnoto ha le 6 inchallah mais bien sûr so mbaɗi plaidé inchallah mi rutude non ngol ɗo ko avocat makko mbaɗi demande de renvoi après tribunal hokkiɓe renvoi o ɓe mbi ko joni ɓe mbaɗi ɓe jiiɗi joni ɓe naate procédure hannde aɓe jiiɗi dañde renvoi pour wade wadde plaidé quoi voilà ok Kaliphone Sall gila dawa dawi probléme o waɗi Kaliphone Sall yahata gendarmerie Kaliphone Sall noddi gendarmerie Kaliphone Sall ruttiti hoore mum addiɗo ɗo en hoore mum Adja Thiaré mo ganduɗa kañum waɗi probléme o waɗi komɗo no ɓe nodda kamɓe ɗo fe on Adja Thiaré alarba alkamisa affaire o waɗi aljumama gendarmerie Ouakam samedi et dimanche ɓe garani altine noɓe mbaɗa convoqué Adja Thiaré nan gendarmerie Ouakam mardi no mbatta convoqué Adja Thiaré nan gendarmerie Ouakam alarba o Adja Thiaré waɗi sorti mum to ganduɗa woni Seneweb wadde aɗa waɗa weekend ha alkamisa o ɓe mbi Adja Thiaré sellani Adja Thiaré sellani o musani min kono hande à notre grande surprise min jii ko ganduɗa woni certificat médical wiya mun leeli hôpital teg ko le 30 aɗa wadde kamɓe ɓe nangi ko Kaliphone kono ɓe gatti Adja Thiaré par ce que holɗum mata holkoɓe jiiɗani Kaliphone goɗɗum ko wona ɗum hol goɗɗum ko woni les to ko woni les ko e koɓe ganduɗa koɓe jiiɗi ho yoɓe kaalen yimɓe jaaha hen ha wiye ceer saabu hamin gandi hol wonko ɓe ganduɗa nanay APR min mbiyani président Macky Sall miyagol holɓe ganduɗa liggoro ko e nder APR nana nangi dossier Kaliphone Sall sono ko sagu men hande Kaliphone Sall yaltata ɗo henna te ɗum noon min jaɓata min dañi noon gacce min dañi kersa wonno min sikkani hande justice amen ma waɗir ni min cikkani hande justice amen ma liggoro ni hande mbaɗa sikki so wiyama Kaliphone Sall Adja Thiaré jaɓani arde yo hokki liberté provisoire yo galle ba makko nan ɗo galle yummakko dan ɗo en daba makko nan ɗo en ɓesgu makko nan ɗo en ɓe nonkano wasa rokkude mo liberté provisoire kono ɓe cali ɓe mbi sona alkamisa o arta hay goto hokkatama liberté provisoire mbaɗa namdo noon leñolam mbaɗa namdo e endamam hande ɗum ɗo ɗum firti hande ɗum ɗo ko ɗum o yiiɗi haalde koɓe jiiɗi wiide saabu hande ham natti wonde Adja Thiaré Kaliphone Sall kono mami wi hol goɗɗum ko ganduɗa nana less ko ganduɗa ko ƴurɓama ma yimɓe gandu si hol wonɓe hen saabu sinno wonan ala wonɓe hen ɓe cuusa waɗirde ni min namdata hande ko nanguira Kaliphone Sall yoɓe kaal hande ko nanguira hay liberté provisoire ɓe cali ɗum toɓe payi ɗum ko woni ko nanguira yoɓe kaalen yimɓe ayi avocat ji makko foof kaali ala haydara koɓe nanguiri sono haɓe beelata haɓe mbaɗi koɓe beela to noon koɓe mbaɗi koɓe beela wonde e nder APR hatta so injustice waɗe e nder APR min kaalat mamin gummono no min kaɓatono hakke heccanki noon min gaɗa kaɓere mamin kaɓano ɗum komin ɓami komi nanguen fof min ɓama ɗum woni haala ha mi salminomi juuɗe moon Aïcha hay konko tawtornoma hande ko ganduɗa ko woni jugement o holno jiiruɗa ɗum eyyi so wona weltare tan e dañde kadi confiance e justice leydi men nde wonno ɓe mbaɗi hande golle badde fayida eɗen mbaɗa félicité kadi maître Daf gorko mo Kanel cewɗo mo heegue sewnani o waɗi ɗo golle badde fayida machallah donc emin mbaɗa mo félicité emin mbaɗa félicité justice o kadi Mamadou Samba Diallo dal ko yiya ɗo hande ko wonde ko ne hersini sah par ce que en jii dossier Kaliphone o e dossier dillinnoɗo leydi mars 2006 ko même dossier haalte haala viol oro en jiiya yiyama Sonko waɗama takkal viol nen ya hajuji mum ina waɗa politique aji mum oɗo Kaliphone happama guila happa guila fuɗɗi kañum nawata hoore mum justice yeehi ha ganduɗa hoorema mana waɗama test waɗama ɗum ɗo docteur ɓe mbi ɗum wodani joni holko jagguiɓe ten Kaliphone Sall ko sa waɗi sacrifié ko leader aji kewɗi nene e nder APR jaggana Macky Sall ko Kaliphone Sall to heedi ɗon Macky Sall ɗo ɓe kennani ɗon Macky Sall ɗum woni gongo am jogui tous les priviléges ay goto yiyatama mbaɗa défendre Macky Sall kono Kaliphone jarani ɗum wadde sacrifié gurdam mum France arɗo wadde ɗoftude Macky Sall ko Kaliphone Sall kañum jeeya e nder yimɓe ganduɗa hoorema huccitoɓe yimɓe bomɓe needi ƴettoroɓe jamma ila ñalawma Macky Sall ƴettoroɓe régime kaloɓe hoylaɓe waɓe noon so mbiya mbaɗa ɗum sacrifié woni ko ay goto famata ɗum ɗo ay batte o waɗani foof holliti preuve aji foof holliti ay batte o waɗani aɓe kani woppiddemo o yaha hoore galle makko dossier mo Sénégal naaɓe jiiɗi laaɓo ɓe laamno ɗum woni gongo ɗum noon bandiraɓe ko ɗum wonno komin tongonno moon hande e ko ganduɗa ko woni
tribunal mo Dakar hakkunde Adja Thiaré Diaw e Kaliphone Sall ene wayno noon ko ganduɗa ko woni avocat ji Kaliphone Sall namdotono woni liberté provisoire ɓe keɓani ɗum ɓe jinno kadi waɗe jugé ɓe keɓani ɗum kono avocat ji Adja Thiaré Diaw jinno ko affaire o waɗi reporté ha jeudi nde tawno ɓe mbi Adja Thiaré Diaw ko waɗi hospitalisé o sellani o saaha woodi hunde ganduɗa waɗino noon ko ganduɗa ko woni hakkude mabɓe goto foof no waɗa plaidere goɗɗo o kono noon ene wayno ko ɗo wattini Kaliphone ruttitima to wonno ha jeudi le 6 inchallah yimɓe ƴeewa holto gueɗe ɗe wattirto so weeli jomiraɗo kono wayno noon heeɓe gondunoɓe e Kaliphone Sall jidirano hono ni tan tawnoɓe jinno rutto ko ganduɗa to woni ɓesgu makko e famille makko e yimɓe makko ɗum noon Adja Thiaré Diaw yaaka hande e salle o wi ko o sellani o totte ha jeudi min ƴeewa holko addate e holno gueɗe ɗe yarata inchallah so weeli jomiraɗo